bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare huccidde e mon oɗo subaka talata hande kuiɗon tan yo Allah waɗanen jaam yo Allah rokku Sénégal folde ɗum noon goto fof salminama e inde konon manama e jettoɗe serenɓe men jettake e lawol gotol calminama juura goto fof tawama ɗo woni kara juurama ñagama duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof ha ko paaɗen hande ko paɗetanoɗo kono ko match mo ganduɗa hande match barrage kañum woni caabi nawoji uddi coktiroji damal faade to diwan Mokkere wadde noon yo Allah rokku Sénégal folde aɗa subaka fo dañde weltare tan addandeɓe ko ɓuuri tengtude babam nan ɗon ba Moussa subaka waɗi yettirala julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude nene baba Aissata Ndiaye ɗo mbiɗani jaam mo ñaguiɗa on tigui woni mo ñaguiɗen on jaam duumiɗo kono kadi Allah hokken jaam e dow deere Allah hokken jaam e dow kolgu no mbiɗani folde les pharaons d'Égypte tout stade maître Abdoulaye Wade noon tigui ko ɓuuri tengtude ko noon tigui on alhaali ɓuuri tentude nder jandi leydi Sénégal ene wayno kanji kala e garti oɗon alhaali kuuɓal on match retour ganduɗa kay ko éliminatoire barrage mondial 2022 hakkude Sénégal e Égypte hande woni waɗum noon tigui jayde quotidien uddisidama ko noon tigui quotidien le quotidien de Madiambal Diagne ɓe mbi ko Aissata Ndiaye on dowa gagné gam kay yaade to dowa leydi Qatar jeede tigui guel ɗon kawguel coupe du monde 2022 ala fala budda leydi men Sénégal loggaɗe ɗiɗi ganduɗa kay on équipe mo Égypte toto leydi toto ganduɗa kay stade maître Abdoulaye Wade mo Diamniadio 2 buts d'écart pour voir le Qatar 2 buts d'écart pour voir le Qatar Aissata Ndiaye ko ɗum noon tigui woni ganduɗa ko sifi ɓeɗon jeynenkoɓe Madiambal Diagne ko hande de woni hakkude Sadio Mané hakkude mum e Salah hakkude les pharaons et les lions de la Teranga hakkude wowodirɓe ɗiɗo jayde las ɓe mbi ko les lions condamné à gagner fala budda tigui keɓen polgu toto Diamniadio ngal ɗon potital Aliou Cissé wi fartaño walla mbiyen fandare nde ganduɗa kay ko numéro 1 c'est d'abord d'égaliser ganduɗa ko match yo fuɗɗu baroɗe leydi men Sénégal dilani ɗiɗon gaccuji no hanniti ni ganduɗa ko oɗon keblo baɗo les pharaons d'Égypte wiyete ko Carlos Queiroz o wi ko nous sommes prêts à nous défendre et à gagner ganduɗa ko haaɓe keeɓi gam kay tentinde koye mabɓe kono kay gagnade ngal ɗon potital kono ko hunde nde min sikkani ɗo woni ko tawe nder jande las jayde stade stade kayre no kewɗa wiide kayre uddata damal kono hande haade jaydeji guddiɗi damal Aissata Ndiaye ɓe mbi ko no wawi siforade kala baroɗe leydi men Sénégal yo mbadda ganduɗa kay ko peeje peccorde gam kay yaltude ngal ɗon potital kono kay yiya on équipe mo Sénégal yiye tigui toto mondial 2022 Aliou Cissé wi fartange makko walla mbiyen yidde makko ko nawtude on équipe men leydi Sénégal tataɓol ɗo to coupe du monde ganduɗa ko 2022 kono wonan ɗiɗoɓol ganduɗa kay ko deggodirɗi taw kay ko leydi men Sénégal ene jatigo oɗon coupe d'Afrique des nations ɗum woni ko tawta nder jande stade vox populi ɓe mbi ko talata e nder oɗo talata jama e ganni jama e tarika leydi Sénégal ça passe ou bien ça casse mais de toute façon ça va passer Aissata Ndiaye el tactico Aliou Cissé o wi kono wawi wade foof ko match musowo kono de baroɗe teddigal leydi Sénégal ma mbatta ganduɗa ko peeje peccorde gam kay weltinde pitali ɓesgu leydi Sénégal ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde kono kay hewɓe ganduɗa ko fannenkoɓe coftal ɓalli cuuti hen kongi addude hen janɗe mumen oɗon match Sénégal contre l'Égypte les échos ɓe garti oɗon match les lions en opération talata e nder hande ganduɗa tigiya wulata jaw kono kay ruhata hakkude baroɗe leydi men Sénégal et les pharaons d'Égypte gaynde yiɗa ɗum ko wiyete huuɗo kono ko tew wurata ganduɗa ko gaynde bagol mbum gaynde ganduɗa ko Aissata Ndiaye yaata dawol walla mbiyen dawata waño soya ɗum tigui woni ko tawete ɗon manam didorno so jaggui woppata kono so raddi soyata ɗum woni gaynde Ndiaye mbara wacca eɗen ñaago kamɓe kala eɗen caggal mabɓe ɗum ko wi jayde les échos amin jayde besbi le jour ɓe mbi ko Qatar ou Dakar barrage retour Sénégal Égypte 17h Aliou Cissé ultra offensif kono kay oɗon tiyo Sadio Mané Boulaye Diagne ɗamina oɗo kikiɗa lion no cœur holko firti lion no cœur Aissata Ndiaye lion oɗon wona mbarodi ɓe mbi ko yen dentin ɓerde men gonen haɓɓere wotere no Aliou Cissé yini si costume caravane yiyaka yiɗaka yeede e ɗiɗon gradeji ala ko yiɗi yeede verte zone rouge mayoji e drapeau ji galvaniser les lions pour une victoire non tigui jayde enquête kolos ko non tigui enquête ɓen mbayri sawru mbagu caggal nde ɓe garten ɓe mbi ko rien que la qualification ala goɗɗum komin cohli sona jeere ngel ɗon kawguel Qatar les champions d'Afrique
au rendez-vous mondial dum non woni ko sifɓeɗo jani ko banket kono ɓe garti alhaali kotki laamorgo ngo Dakar plan d'urbanisation kawtika ay sen ɓe mbi ko double visage Dakar holto jaara e mum jiya ɗum e mbadi wondi Dakar holto garata e mum jiya mbadi wondi ene wayno holto ganduɗa Dakar ne furɗi Dakar ganduɗa kayya laaɓani Dakar holto tulmi kono Dakar holto sinka kono honto Dakar suɓɗo sinka le double visage de Dakar ngol laamorgo leydi Sénégal jeyde libération ɓe mbi ko yo Allah waɗu barol leydi Sénégal kono ɓe ɓuuri artude ay sen jay koye wargo oɗon suka debbo Seynabou Ka Diallo to université Gaston Berger mo Saint-Louis ɓe mbi ko ganduɗa ko losko adana ngo holliti tigui ganduɗa ko hol pawaɗo hen junggo on suka ganduɗa tigui jaa tigui ganduɗa ko takkodirnoɓe makko kañum deni jaa e faaɓe junggo e ganduɗa kayya alhaali wargo on étudiante to duɗal jaabi harteti Gaston Berger ay sen jay on noon waɗama placé garde à vue taw kay ko ɓen gendarme maɓe walla men loskoɓe ɓe ganduɗa ko section de recherche mo Saint-Louis kañum tigui faye makko junggo ene wayno noon ɓe garti tigui alhaali ngoɗon wargo kono kay ay sen jay ɓe mbi ko oɗon Seynabou Ka Diallo levée du corps mum ko hande tigui ganduɗa koy ko watte to Thiagnam e tako Saint-Louis kono kay ko hande o tigui woni to wirnete ɗum woni ko tawte nder jande libération jayde gendire le soleil national ɓe garti inauguration guddital on hôtel Ria ganduɗa kay taw uddi ɗum ko chef de l'état président Macky Sall ɓe mbi ko le premier pas de la station balnéaire de Mbodiène ene wayno ɗum on woni ko tawte nder hello jeeɗiɗo ndeɗon jani le soleil national yadde natal makko kanko lamtoro Bourguédé Makki Coumba Cingo yadude tigui ɓen ɓe wodnino junggo e fannu gam kay darnude oɗon hôtel Pattam Lamo jani koɓe e soleil garti hen no yajirte ngoɗon helma no mbiɗen ni caggal kana ɓe garti ganduɗa kay ko ngoɗon wuro ganduɗa tigui wiitego Samine tawte ganduɗa ko diwan mo wiite Goudomp ene wayno ɓe mbi ko le contre coup de la rébellion persiste ene wayno ha joni ganduɗa ko haɓe daari lang gam kay salade wone gueɗe ene wayno ɗum noon woni tawte e nder ganduɗa ko hello sappo goho ganduɗa tigui ndeɗon jani le soleil caggal kan le soleil national waɗi galvaniser les lions ɓe mbi ko les lions face à leur destin hande kekiɗe yo Allah wallu ganduɗa ko barode teddugal leydi Sénégal ay sen jaayi ɓen ganduɗa tigui e ngal ɗon pottal amin nan ɗon barode ɗe noon Baba Moussa ko hande tigui woodi ko ganduɗa ine faade e mabɓe kadi ko ganduɗa wayno ñalawma final o mi sikki hande ko fatte ko woni yimɓe paɗano ɗum ñane final de Moussa Niang saabu koko ganduɗa hande hollitu kamɓe goni meilleur e Afrique hollitu ko kamɓe ko tagui ɓe ƴettude coupe o aɓe mbaɗi ɗum mérité so tawi tan hande ɓe ganduɗa kamɓe goni Égypte fiiɓe wayata kono ɓe gañiɓe Sénégal gañima kono kamɓe goni ɓe ganduɗa ko kamɓe mbawi wadde ɗum ɗon fof noon hande Moussa Niang rentata yaada e joomi yagal équipe nationale o wawa folde ko ne faame tigui hello men wongo hande natten tigui koye match poɗɗo dañde hande wo poɗɗo nawde barode men nde toon to diwan mo Qatar mi mbirtumi kañum woni coktirde damal stade Qatar ɗum ɗon noon hande woni ko ganduɗa ete Sénégal foof nani rendi ene daari e caggal équipe nationale o hayso tawi Allah andi noon ma yaaha ha match baɗo walla ko way noon ande stade o no yarata e yimɓe natɓe ɓe holno foti waade saabu wiyama biyeji gasi Moussa Niang wonɓe ganduɗa ene jiiɗi yaade jahani hewɓe nani jooɗi ne goyto dañani biyeji jarannoji 600 jeeyama ujunnaje ɗiɗi jarannoje ujunnaje ɗiɗi jeeya ujunnaje 5 ha ujunnaje 4 ɗum ɗon fof koko ganduɗa hande Moussa Niang hollita kadi fédération sénégalaise mo football ine foti dartade kadi e koyɗe muɗum kono kadi Moussa Niang ɓe ɓuura wadde communiqué e saaha foof saabu so wiyama biyeji gasi wonɓe ganduɗa tinano ni biyeji nani jeeyi saabu hande Sénégal Moussa Niang wonko ɓe gowi no nawetano dañirta ni jaaha e stade daroɗa e damal cooda ticket ma naata ɗum ɗon ko ɓuuri hen hewde natti hande biyeji yeyete ko à l'avance sooɗoɓe cooɗa ɓe jeeye ɗum par internet ɓeɗo ne heewi maniére aji ganduɗa hande ko noon biyeji jeeyirte Moussa Niang yimɓe keeɓa ɗum kono ɗum fof ko communication addata ɗum soɓe kalani ɗum fof dañta ko manquement ji ganduɗa ne dañi te ina huula adda seeɗa nanggodiral toon vraiment tout à fait raison et c'est ɗum ko manque de communication no mbiɗa
mbiɗani et aussi manque d'organisation no mbiɗani mi sikku ganda ko caɗele holto ponno teskade banggue goɗo tawna jeegu biyeji biyeji ne goodi ɗum ɗo woni biyeji ɗi ɗum ɗo woni temps de billet ɗum ɗo woni nombre de place onon ko ganda ko mbaɗata ɗum géré alandi ɓe teskimi ni koɓe kala ganda ko min teskimi ganda ko vente de faux billets gueɗe baɗ non ɗum tel ne devait pas être le cas par ce hande ne waɗi authenticité mo gonɗa ɗum ɗon oɗo tampo waɗani ɗum spécifiquement ala bawɗo waɗi ɗum falsifié c'est vrai hay haalis ne waɗe falsifié ala haali ganda ko billet stade donc dans les normes ganda ko happon ettu ganda ko pellitde kewɗe à l'avant ganda tigi wadde miijaɗe ɗi noon barngu jooɗe mais mimi hay conférence de presse o haalde ala haali jeegu biyeji ɗi e gueɗe baɗ noon foof tardi quoi c'est un peu tard quoi donc nak ɗum noon foof fotani wonde caɗele mais ko yananno walla mbiyan ko gasanno gasi hen kadi ne mijorɗen ñagotoɗen Allah ko yimɓe yo jaahe dow deyre par ce que ñanden ne jeeyi ko inauguration tan guddiral tan mais waɗino pindiral waɗino joggodiral e gueɗe baɗ noon franchement c'est déplorable mais hande c'est un jour de destin nawde coupe d'Afrique des nations radde ganda ko coupe du monde franchement wona ko hunde yiɗande tu vois et aussi ko baroɗɗe gurnono en ganda il y a de cela 50 jours ɗum noon jiɗɗen ɓe gurtini hen ganda kay ɗiɗo lebbi garoji franchement ça sera une fierté quoi parce que jeeyede rendez-vous mondial ɗum noon ko ala ko ɓuuri ɗum wadde fayida et aussi bon voilà ala ko ɓuuri ɗum wawde ɓamtude par ce que wiyama premier en Afrique rate la coupe du monde c'est un peu ganda ko ene hersini quoi tu vois donc nak ñagotoɗen Allah hande kala bawɗo yaa toon yo yaaru deere yara kadi aussi teere mais yo wat supporté ha warña ceɓe yo leppin oɗon mayo mum ay baroɗen noon gonirneta haɓe leppine mayo ñi mi sikku ganda ko no mbannoɗen ɗo e coupe d'Afrique no winnan ndenten gonen neɗɗo goto jiiloyɗen nguɗon polku manko wutti ndamli ha joni keddo on lancé par ce que en jigui hen tu vois donc mi sikku so waɗirama noon guila ko law e sat ndiaye mbimami law en dilnan ɗiɗon gaccul dans les 10 premières minutes min waɗi défi dans les 10 premières minutes tan ken keeɓi goɗum polku amin Moussagna kono goɗon polku hande mi sikani soma web sabu aɗa andi Égypte wonko ganda aɓe gandira ɗum ɗo joni kamɓe ɓe dañi gotel kamɓe ɓe keeɓi taw wonko ɓe keeɓi taw e jungo mabɓe te ko ɓe keeɓi ko ne wawi nawde ɓe haɓe jettoyo wadde hande kamɓe ɓe garirta ko défense goo ɗiɗi ɓe garirta ko bonnude match o woni yankinade to lelkinade to blessure ga ɗeɗon gueɗe ɗe ganda ɓe mbarat temps o e stade o ha ɗum ɗo saabu ɗum ɗon koye stratégie mabɓe jeeya kamɓe Égypte hande ɓe dokkata Sénégal haydara to banggal camp mabɓe to ɗum ɗon noon ko guilay fuɗɗorde nde guila so match o fuɗɗima so waɗi prip e 10 première minute walla 15 première minute o Moussagna kala ko ɓe dañani mbeɗe sikki mamou sabayi kamɓe nde ɓe daño gotel ɓe dañi difficulté dañde gonguel te ɗum ɗon Sénégal hokkani ɓe ɗum to bi Sénégal ene anda ko erreur tigui addi ɗum eko ganda ko hoddiro Allah ina hamni dal kono dal Moussagna il faut Sénégal daro e koyɗe muɗum ɓe daro e koyɗe ɗe ganduɗa woni hande komin fodɓe gagnade woni dañde ɗiɗi 2-0 ko ɗum hande wattaɓe yaltintaɓe hen saabu 2-1 moƴƴani Moussagna walla 3-1 ha joni ne moƴƴi 3-2 moƴƴani koko ganduɗa yete hande ɓe dañi ha paari te hande match uji elle goto bi foof ko 2 points contre Namibie Sénégal Namibie quoi yalla yurmo yafo François Bocandé o Fodelaji Huy Diouf yo yañi mona guenne an wawi yaltinde min ɗo hande noon Sadio Mané ko an wawi yaltinde min ɗo te mboɗo andi Égypte ne waɗa défendre Aïssane Ndiaye eɗen mbaɗa ɓe j'en suis sûr et certain défendre so tawi ɗon ko défense ɓe jaltara hen mbiwa défendre mom il faut ɓe mbaɗa défendre yaltintaɓe match hande o min kay mi yiyani goɗɗum kono défendre wawa yaltinde Égypte match hande o match so fuɗɗima waɗi défendre tan fama ɗuminama te aussi mi haalama gueɗel gotel kalde logguɗen premier mi-temps tat walla dans les 15 premières minutes Sénégal loggi min wima ko enen jeeyi polku j'en suis sûr et certain qu'on va se qualifier ko ɗum ñaguete dans les 15 premières minutes quart d'heure oɗon Aïssane Ndiaye dans les 15 premières minutes yoɓe marque hen haala gasa Gabaski noon nan ɗon de Gabaski el sewini o no ko el sewini ko gardien mabɓe goɗɗo gañinoɗo alano on fettani final ko on woni ɗon Gabaski ko deuxième gardien Gabaski ori mais ko deuxième gardien ko tagi hande o waɗani ɗum ɗo mais wona premier gardien mana o e seɓori oro selli oro sa yi Gabaski golima final ko ron ko gañino eyyi on gañino donc nak mi haalama gueɗel gotel quel que soit ganduɗa ko gardien mabɓe no wawi enen nous avons le meilleur gardien du monde Edouard Mendy
nous avons le meilleur gardien du monde mais wona gardien hande e sanniya woni gueɗɗe hande so ñaaco Sadio Mané so darima def hakkunde mabɓe wona ɓe mbawade mo hay goto wawa jaggude Sadio Mané la seule façon de retenir Sadio Mané ko jagga e wutte makko tan limmu sa limmi wona penalty non tigi hande ko ɗum tan faɗete Moussa Nia yo Allah rokku Sénégal folde ko ɗum ñaguete hamin mbawa yaade kadi coupe du monde o koydi konngudi guddeten robindu jayndeli meɗen e oɗo subaka tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye bamo Moussa Nia heɗen e banggal caméra o Mansour Sow alias Thiate wondude Ibrahima Thiombani Oumar Ba